eɗen calmina fof enen en beltanoma fof en kala mo ganduɗa ɗo saaha rega accita hakkille émission he min calminima min juurimama min beltanimama tigui eɗen calmina région ngaji ɗi fof eɗen calmina Dakaru naaɓe toto wuuro lamorgo men Alhaji mo Samba Diabou Jeewo Saro actuellement mbo acciti hakkille émission he hande noon émission men mbo welat tigui saabu hande en dañi koɗo mo ganduɗa ɗum ɗum keptini jiko jagui e à travers émission mo mbaɗatmi ɗon ɗo nana morceau ji mum hewɓe kam ɗum toro kono hewɓe ganda ɗum ɓe nanat ɗum rek ɓe nana morceau ji mum morceau ji ɗiɗi beeli voix on mbo weeli kono ɓe ɗum kumpa ɗum taki noon hande jami ɗaɓɓinmi ɗum ha jiitumi ɗum gaddanmi on ɗum jeɗɗinanmi on ɗo studio Babacar Carlos Ndiaye gam gandon hande o ɓoɗi oɗon artiste nalanke mawɗo mo ganduɗa ko keptinaɗo ko jagui e nalankegal fulɓe ko keptinaɗo ko jagui e ko waɗata ko machallah mboyn wawi vraiment ɗum noon en gandat hande holɗo ɗum immore mum ha yimɓeɓe so yimi tan ɓe belto hande koɗo men ko Sakou Diewo ko adi foof eɗen ɗum calminayɗo ɗum beltano e noddugol mum e émission men mo ganduɗa kam woni dandal fulɓe ɗo RTS Kaolack 97.9 caggal ne mbiɗen ɗum noon o teganen dande o wi inchallah mi aran mi notoma émission he saabu si pulago ngu noddi eɗen poti nodorde minen ko ɗum noon taki noon heɗen ɗum beltano tigui e garal mum caggal nde o taaƴi passe mum ari hande o jooɗi ɗo studio he min kuccodiri minen beltina ɓiɓɓe eɗen ɗum calminay ɗum juuro Sakou Diewo jaam hirema Eliman mi wima yawor kire jaam o idi fof mi salminima ha woni gonga mi salmina kala ɗo pullo woni salminago noon idoran min ɓe mbisiɗa meto bolo so añi jum idore hoore mbaldi saare ndude idoratmi sette toto gummorɗa toto immormi ide to mi salmino an noon ko ar wawi meto tigui noon kawam doga machallah jom saare o mi taga hen defa neɗɗo kam o maaro ko midi Coumba Ba an noon hande nanguete caali eyyi yiiɗi yoɓe nanggam caali ɓe nangatama caali yetta sosoɓe ɓe kono haydara ɓe gandi rek kala ngu daƴi suuf ayte ko ɗon Elimane mi salminima woni gonga mi weltanima ba guili ñande ƴeewiɗɗa kam hande Elimane dañmi hen ko avantage machallah saabu kala mbo kawrumi kam Sakou Diewo ande ɗan nodda Kaolack eyyi waɗa ko totti kam waɗa ko haalani kam guili ñande nodda kam hande mi dañi hen kalis mi dañi hen gandal mi dañi hen ko heewi dal wadde hande a feccanat kam tutako ɗo hande a feccanat eyyi kono noon koɗo suba kadi bismo to mbo kikiɗe tawa ko ma totta kam taw gandumi dal sina hota dañat passe eyyi nde yimmimi sabu Alhaji mo Samba Diabou Jeewo Saro kamne no naniɗa ɗo ara ko passe kewɗo tottuma eyyo wadde noon mi ɓeydi welto mi ɓeydi welto min goffuma jettina salminani ɗo eyyi joni nde yimmimi hande mino ñalli bappeje cuuɗi kamen bappeje dande ma ñallanmi ko Hammed Dawda wallahi ina wiyete ko sabar ɓiɗɗo mawɗo taƴataɗo baaji ngal nde kirndumi ɗo debbo o ñalli kam waɗan maaro welko simi añano nangue saali mi haalana so wiyannoma ɓe mbarani kam beewa kono mi wul nangue saali non ala probléme mi accanima en hannde kam yoɓe goppuma ko hannde ɓaji émission eyyi nde darotomi e tali rek ta habla Diabou ari ker bukki kamne ko addi o addani kam jagarta machallah kambo addi kam ha palay ɗo ɗum mbinoɗa yomi fan ma jeeyat ɗo téléphone aji o yani Mamadou Kane kam dognimo ha ɗon Elimane mi ala hen 20 tampere andalo invitation neware barke salade ma Elimane mi fenata machallah neware o dogni welo ha o addi o cirpini kam yoɓani ɗum mbuuɗu yettire Allah hanki noon nde immotomi cikka jeeri ha rande gadam joli wi kam Sakou Diewo fadam o totti kam wonko mi haalantama inde sa pare feccana kam ɗo hande waɗo dirto hande Sakou Diewo ko dañɗa ko invitation ƴa ñamatin an tan totti kam machallah Elimane tawi tan mi añanima rima sa nani fulɓe mbi sukuna teddi ko joom tende nde joññete mi weltima dal Elimane merci beaucoup minen min beltima vraiment e garal ma ɗo saabu ɗum koye ɓesdare men enen foof saabu hande fulɓe foof ɓe belti e nalankoɓe ko ɓe mbarata ko jemma ñalawma ɓe ketto kasitaji mumen kono noon ɓe jiiɗat aussi anduɓe en goni hoɓe saabu hande ɗa hetto neɗɗo on a famani ɗum ɗum nana ɗo ɗum weltora haɗa yiiɗa aussi kettoɗa ɗum o haalanma ka woni hombo hoɗo jeeya ko nani ɗum e nalankegal ɓe ganda ɗum neɗɗo on e hoore mum kam woni hombo ɗum tagui noon hande min nodduma ɗo ko adi foof Sakou Diewo caggal nde min calminima min bismima min lamdotoma hombo woni Sakou Diewo saabu hande somi wi min haalni ɓe Sakou Diewo ɓe mbiyat Elimane ko an manti an hoto ganduɗa Sakou Diewo haade min wawi haalat hombo Sakou Diewo kono ko ganduɗa Samba ɓuurma andu hoore mum taki noon min mbima Sakou Diewo an hono yo hombo eyyi aɗa andi neɗɗo kam neɗɗo
ha wiya neɗɗo ina wayno koye cuurki kam haaki haɗ funtu nder huuɗo gonga ko ɗum woni addi mbiyami saku jeewo fof en ɓe kam nana kono ɓe mbawa kam yiidu gonga Allah ñawani ɗum neɗɗo na yiiɗa mbo anda kono yewnita mbo wowani e timina ɗo jima eyyi neɗɗo na yiiɗa mbo anda kono yewnita abada mbo wowani est ce que mo goɗare mbawɗa on rem mbawɗa yewni kono noon ɗayiɗa mba anda eyyi ɗum noon addi tawi kam honbo woni saku jeewo ko min tigui woni saku jeewo in ala jeddi eyyi ko min woni saku jeewo wona wutte wodde wona koyɗe ko muma o fof ndentodirta mbo renta wona saku jeewo saku jeewo kam woni inde kay carte d'identité nde kambo mbanmi dentité kono ko alaji paate mbitemi alaji paate eyyi kono saku jeewo addani kamin ko inde ko fulɓe mbiyata ko dal yaradagal da eyyi kono min ko paate mbiyetemi mi ƴefti saku onon jaɓti saku paate o kono noon machallah mino yetti Allah e saku hene sabu hay woni jeewo woni yayam jeewo sira on woni yayam simi hebbima wima hande min reko dañi ɓiɗɗo gorko wadde saku yettaka jeewo yayam wiyete jeewo elima ɓen ko jeewo fonno jetteɗa ko jaawo jettami ko saku jeewo walla mbiya saku jaawo jaawo mbo serte jeewode elima machallah ɗon labti eyyi mi tottat jolfo jungo wiya kam jeewo wiya ɗum koko Samba Yayla ayi ko wiyatno ɗum fof ko yettere Allah ina hayno ko Samba woni bacci rek eyyi kono mino yetti Allah noon e nalankegal elima machallah an woni saku jeewo hoɗo jeeɗa min jeyami ko Saare Nduuɗi hoɗo en woni ɗo tan sa ari secret ngara Saare Demba ɗon noon babam woni ko région de Kaffrine eyyi région de Kaffrine département toon Beteyde toon Birkilane jooñi ken min woɗɗani ɗon eyyi toon on ligne dal machallah eyyi Saare Demba jiyanen kono staw mo gonɗen hannde gonmi ko Saare Nduuɗi eyyi kono ko Saare Demba jiyanen kono noon andi kam Allah kam so wima addo e ndiyam mbiɗa ko tene gaddata ne a tampinat hoore ma tan aduna kam ko ɗum yaadu tan eyyi saku jeewo artiste a meeɗi jangde seeɗa jangde tubakori walla jamde alquran mi anda mi anda de mi feera janngu a janggani eyyi kono noon mino yiili eyyi nde kono mémoire one noon mbo arista a kesani meeɗe jangde seeɗa ala mi jangga hoɗo puɗɗorɗa nalankegal puɗɗormi nalankegal mi wawa inaale français noon kono mi nangi année o mbo ɓe innatno année o eyyi ɗo gandumi kam mi woni nalanke ha tigui kam mi woni nalanke min janggumi nalankegal koye ladde e gaynaka eyyi nde gonɗa suka nde gonmi suka hay goto jangguinani kam jimbri taɗo tulli duuɓi o ko duuɓi ɗi kewani tan jimannomin okke par buɗɗi mbuuɗu ɗiɗon mi anana heɓe mbiya saku jeew ko kegguilowo mi wona kegguilowo cukalel ko musni ko wulkata mawɓe rewɓe Allah yumi mbiyetenoɓe Mam Mayra men ndey bara en ɗin méreji noddatno kam mino ɗo yimana wabe weliyoɓe kam okka par buɗɗi ɗi par buuɗi tati ayi eliman ndeke neɗɗo fof ko wonata ko woda ɗoyn rewi on ekkitorɗa ɗon ekkitormi nalankegal lambo jangguini mi nalankegal kana ɓen mawɓe data ɓe jiidani nde weeli tan mi andi nde welnoɓe ɓe ma ji eyyi saabu mi andi sin welanoɓe kam na kikiɗe fof ɓe mbiya kam ara yimanmi hanti haɗa en firani ni tan pirani min hayni wonti ɗum ko in woni hande est ce que an ne waɗata hen a miijinoma wonoyde nalanke un jour mo ganduɗa mbo heptine walla an ko a fijiratno in noon tani welma mi fijiratno ren weeli kam jiɗmi in weeli kam ha in wontani kam hande ko in woni ko eyyi a dañano hen mo ganduɗa hande ko on darannoɗa wi on nalanke kam mina simi mawni ko o jiɗatno Roy Boubacar Diawane eyyi on darannoɗa on ɓeydi kam natno e nalankegal est ce que eyyi on tuma ta nalankegal ina woni nalankegal kono hande sindo koye neɗɗo ne ko baɗɗo lafañ nalankegal yani hande mi wiyanima ngal yanide ko mbimami ngal waɗi lafañ lafañ kay danaka ɗum lafañ na ɓafanayi haw kono dal koko waɗi lafañ kono saabu tardement o mbo heewi jafe ɗi keewi hande a taƴat auto ma passe mbaɗa mbo isas jolna koreji ma jaa kilométre ji kewɗi jottoɗa he daje ɓe mbima minen min cuusa yimnu saabu sukaɓe ɓe apparente waro wima elima gandu toon en garat toon ko caɗele nalankegal kalda ɗon joni hani en yetto toon to caɗele nalankegal hara kam haalnanno joni no puɗɗorɗa nalankegal ma nde jaaɗa ha ganduɗa joni kam heptinama sa wirtima ɗum he saku jeewo waɗana taw ko wawi yim ana ko wawi haalan ko nde wonde min no janggi hitande ndende iɗimi funtan nalankegal ko Saare Gallo Hammet eyyi nawoni heede saare amen tan nawoni julde tabaski bomi saare ɗi ewiti kam eyyi jamma iɗimi funtan nalankegal elima jimɗa jimmi
hantin noon ndeke ina wayi tan no kurus taƴɗo hanti ñaaƴe ɗe jana tan hantin ɗo ndewmi rek mino yimo kana ɓe okkunoma ɓe okkunom de Eliman ɓe okkunom a wonta accu eyyi pooɗɗa pooɗɗa ɓe okkunom gandu puɗɗiɗa tan kalis o fuɗɗi Saare Gallo Hammet fedde leeral min wi fedde leeral min yimin si weeli ɓe yoɓe nan ɓe nodda nde jimanmi fedde leeral Saare Gallo tande leerani kono machallah Allah addi ɗon kabaru eyyi Allah waɗi he hunde kam e barke hande simi heɓima wima suudu uɗo ala Saare Gallo nden Saare Gallo machallah Saare Gallo Hammet mbimi fedde leeral Saare Gallo machallah min yimi min woni boɗo wadde jibol ngol barke ni machallah machallah kam ngol kay tindo ko naggene ko siwta toon puɗɗorɗa ganduɗa kam hande eyyi joni kam mi naati nalankegal e hombo jungo hombo puɗɗiɗa par ce que kala ko jiiɗa no dañi apprenti waɗɗon ndewaɗa aɗa jaɓa walla an kama diw tan jimɗa min Elimane mi diwre darnumi koyɗe min haye neɗɗo goto a rewani hay goto mi darnu koyɗe tan min e boyji ɗi gondatnomi saare amen giiɓam hono Bouba Digge en eyyi ko wayno Samba Sadio en Sengo en Nduudi Doga en Nduudi Penda en ɓen hande ɓeya ko julaji ɓeya ko ceernaɓe kono noon ko mbimam kore Allah fima addoytede mbiɗa ndiyam gaddata tampat a tampat eyyi kono min ta min ndeke Allah seddi kam ko min nalanke saabu hande ko min tan e Bouba keddodin saare Nduudi eɓe puɗɗoda ɓeɓe puɗɗatnomi fof hande ko min tan e Bouba ɗon noon darnumi lappol ha hande Elimane mino jogui lappol Allah waɗani ñañowo ko ɗon funti kudowo ko ɗon funti ɗon in funtin fof jaɓowo ko ɗon funti funti eyyi ha hande noon Allah addani kam woɓɓe immotoɓe ɓe gara ɓe yam cukka ɓeya ɓe dosto ina wayno hande mbaɗa doygal suudutangal fewani ittangal gadda goɗgal joni mino daña walliyaneji ɗi mbaddumi nalankegal ɗumni ko yettere Allah saku aɗa andi nalankegal sa gola sa wiyatno en a yiyatno mawɓe ƴengiɓe eyyi ɓiɗɗo ma wonoyi nalanke ya mawɗo ƴengi o est ce que ana rewi ɗum mawɓe ma ala min si Elimane mi ɗisani siwtor babam ko heewi hay joni bo mi hawrata yimɓe ɓe kala kam haala mettuko kam ndeysan saabu legol en neɗɗo kam ande sindo baba ma mbo wuuri a wonta fari Elimane min babam ko ɗon nayi est ce que kono noon ɗum ko warsak mum minne ko ɗum woni warsa kam min kam ande sindo baba ma mbo wuuri a wonta fari mino wawno wonoy ko wona fari ɗo na heewi ko waɗeteɗo ko gandanɗa ma neɗɗo boyi waɗa o yiɗa in saabu ɗa dawa duggere guerte Elimane goƴol ngol ajjo mbiya ya ittu ƴakka ertere rumde nder ndiyam hoko kurni nde Allah wata ɓe pelam wallahi wata ɓe pelam ko Allah wi yomi won nalanke gonda ni si ɓe kala ko cohlumi Elimane hande nalanke ko neɗɗo waɗata toon fof yo du'anom ɗo mi accay walla mi daña hen avantage kono wota yennanamde kono a dañani hen caɗele hay goto a fuɗɗi tan jaaɗa hay goto haɗanima a dañani hen lambo haɗi kam min ko yayam mbima mi ciwtormi kono noon kam o weltino hen o weltinoma ko noon ni en goɗɗi ɗitaɗo weltataki hen saabu joni mboya nalankegal ala jeerin koyin hoyera poɗɗoma yennu ma mbo ɓurɗa yennu ma mbimi ɗum maire woppu aduna ko Touba Baye Fall waɗa yama sagal waɗa gañila waɗa melekan o arta o jala wiya kam an andal ko jiɗɗa ko a wona ɗi ɗo jetta noon ko ɓeɓe ganduɗa ko kamen goppuɗa caggal ko ɓen jendata kono ɓeɓe keniɓe ma jendata par ce que ɗo jetta neɗɗo kam sa daɗi ɗum reko yennuma eyyi saabu kese jambere addanoma e lekki wiya yo mbo liɓbo neɗɗo ara ƴefta kese o kokka ha horo diña kono nde ɓe jaahi ɓe jiiti lengal rek ɗum woni ɓande neɗɗo kala ɗo jiiɗa ho'ki si bandum yeeyi ɗum tan o jara nde ɓe ƴefti kese o ɓe nanne lengare ɓe liɓi lekki wiɓe on liɓa tam saabu on jii bandirawam kam andi sekkiram Elimane jokkoɗen ɗon seeɗa machallah ɗum dañi fayida ko siftinɗon ɗon ketto émission dental fulɓe ɗo RTS Kaolack 97.9 hande koɗo men ko Sakou Djewo artiste nalanke mawɗo so wili on mbiyon Sakou Diawo so wili on mbiyon Sakou Djewo Sakou Djewo ko Djewo woni yaay mum donc addi Sakou Djewo kono son mbi Sakou Diawo ko Diawo woni yettode mum pour en laaɓa pour son kawre mum janggo an son jiiɗi mbin yettine yettode mum tan ko Diawo no mbaɗɗa jawonema Diawo waɗa mbiye ɗum Djewo de eyyi waɗi ɓe ganduɗa no mbaɓe no Aliou Ayso en ɓe ganduɗa ko pamɗuɓe kakkillaji ɓen so kawrima mbima Djewo no mbaɗɗum Djewo Aliou Ayso teyi ko Diawo o yetta walla Dia eyyi siwilima ayca ko noon tigui machallah ko hombo ane puɗɗiɗa funtine album cassette tawi sindo mino janggi français de mi haalanma en kono noon mino manditi kam koɓe mbino helde hitande puɗɗumi ɗo yim cassette ko jamanu l'an 2000 eyyi a haali en eyyi machallah nanmi ɓe mbiya o mbaddunoma namnoma studio
min addi kam ɗo ko Mari Cissé. Mari Cissé machallah minen mi salmina ko jagui doyen des animateurs mbiyatmi ɗum kamne hande minen foof hande ko caggal mumin goni koye min musni ha min mbawi joɗoɗo ɗo min jooɗi hande machallah ko kam addunoma ɗo RTS mbaɗɗa kam adduno kam ɗo kase ɗo mbaɗɗa e morceau ji poti jimmi ɗo ngel wawi ya elimani noon wona ɗi foof kalami de ko seeɗa tan jubbanmi hen jimmi ɗo ngel wawi ya eyyi jimmi ɗo nawliragal eyyi mbiɗa ayo ay Aliou Alhaji eyyi Aliou Alhaji Paate on ko Kacawan hoɗi machallah eyyi joni noon mina andi Bala Moussa Seydi mi salminima mi juurimama le technicien mi weltanima ɗum tigui machallah kam no naati studio ɗen beltano tigui ko siftinde ko DJ Zal woni toon to karalagal to ko adi foof album o en kettoto hen morceau ji ɗi DJ Zal si tawi a heɓori totta kam morceau numéro 1 woni ngel wawi yah kettoɗen morceau joni joni garen e saku jeewo si Allah jaaɓi DJ Zal ndeysaan numéro ko yessere si Allah jaaɓi numéro ko yessere 33 941 22 65 ngel wawi ya tawaji ma e Kara Diallo salminama Jai salminama jurama merci beaucoup DJ Zal weltanama tigui toon to karallagal to guel wawi ya on nani tigui mo jeeya e morceau mbo watno ɗo e nder cassette mbo watno ɗo on haali joni ko morceau ji nayyi ɗi ganduɗa mi innidi ɗo guel wawi ya morceau boyli hoko woni guel wawi ya ko cukalel cukalel ngel de erdam adduno si ngel jibinama Allah waɗi ngel wuurima ngel ya miijimi en mbiyimi minen foti wawa jimol cukalel ngel eyyi cukalel ngel wawi ya ngel wawi ya du'imi yo ngel wawi ya si ngel yahine noon yo ngel yaa ko moƴƴi pandetemi toon de ko nota ngel yaa ko fewani du'imi toon kadi yo ngel yaa ko moƴƴi tagi mbiyen no jemma yaari fof mi yarano aɗa andi ko tagi mbimi no jemma yaari fof mi yarano ala mi anda sako jeeyi mi wondo e ndiwtungu mino wayna pembugal nde mino fiɓi enniya kam pembugal ngal mi yahan ngal nde joni noon ina waɗi laal pecer eyyi
kollirat ɗo kaccitari nde wi kam saku jeewa yahata mi funtinani kaccitari joni mino yima mino ɗum leebo mino no jemma yaari fof mi yara noon ta ko kam leebotomi to elima est ce que o faamino o famani a nani kiiri mi yimo mbo waɗi sorale mi dawat hollir kaccitari ndi nde mi waɗi programme min kam mi yahata jemmago he hakkillam addi mbimi yono jemma yaari fof mi yahata noon ha hande darmi ina wonani kam sas sabu mi hawrata hen ɗo wiya kam an aɗa yimi jimol bo mo anda ko ngol woni ɗo ɗo mbiyata no jemma yaari mi yahno ɗum koyen feeling mi andi kamne sa yoy koyen feeling woɗɗo rewdi na wi koyen feeling kono noon min wiyatani hoɗo ndewɗa han mbiɗa no min noon ko on programme addi mbimi no jemma yaari fof mi yahata noon nde min kirti ha min kirtiti jahmi e jemmago e pinoymi to gente to o dawi o yiyani a femboyi mi femboyi ngel kam o dawi mbo fadi kaccitari kambo fadi laal mum peccere min mi yeeyi to ngel wawi ya ko noon haɗen koɓe mbiyata ko renta kala fecce eyi machallah ɗum ne kamen ne ɓe pota fam saabu waɗɗo artiste tolloto kam so mbo kala meeɗa ɗum eyyi mbo kala sala yo meeɗ totta goɗɗo no meeɗa eyyi aduna ko noon aduna ko meeɗam maafe mi meeɗma maafe tan e a meɗniɓe hirde ɓe goppu anne tombugal ngal kam meeɗoya par ce que ɓe ndemema padi ko noon tigui wajiɓe ɓe pamirayno noon ne machallah sakuji o caggal de o cassette funti hoko mbo hokkuma o mbo hokki kam elimani ko heewi mbo hokki kam ko wirde mbo hokki kam ko suuɗi saabu mi teddinama façon teddugal foof e o cassette mi teddinama yimɓe ɓe jiiya mi teddinamata ko min tan ɗum woni ko mbiyatman ko wirni andi sa okkidama e groupe ma mbo yiya ɗum ko onon foof kono sa okkama an tan ta ene wirnima saabu an a okkama kono ɓeɓe mbaddunoɗa en tawaka kono eliman hande gondaɗɗo e koreji mum o okke mbuuɗu ta ɓe tawaka o funtinagu mbaɗo no buuba digui wawa inde min mi woni birkilani ko kalatmi ko koye radio jooɗimi ndiwtugo Mamadou Mariama Moussé Sow min woni ɗon guila alkeme ha Allah weeti Boubacar Kellel tawi kam ɗon kaw Bouba ko mawɗo nalankoɓe Mamadou kadi tawi kam ɗon ko mawɗo nalankoɓe Djiby Samba Diallo tawi kam ɗon ko mawɗo nalankoɓe Bijji Ndungu Jonje tawi kam ɗon ko mawɗo ko kirmi ko toro alkeme ha aljuma nde ɓe ngari ƴeftumin jomi e wutte tottum ɓe mbi kam ko ɗum woni mbimi ɗum de min torin hanki tawon ngalaɗo Mamadou kadi ko yette so wi kam min de sindo ko min torina mi funtinta en intenkanno e poose tan eyyi kam o wi noon o wi kam saku jeewo min de ɗum ko mbaɗɗa mimi wawa may waɗan mbimi ɗum eyyi mbo kala eno Allah tagiri ɗum eyyi ɗum de elimani mi wadda mayde jimole te kaset o machallah ko kaset mo ganduɗa waɗi cartonné mbo weeli ñañoru ndu funti ko jagui vraiment ene rewi lawol kore ɗe ɗi punti hombo ñañanno ɗo o de ñañɗo ko biyeteɗo bacci dama e Waly Demba Sira e Mamadou Dikki jogino ɗi ñañoji ko ñañoji tati gonɗo eyyi sukaɓe tan ɓe min mbaddi général machallah hombo jaɓanno en jaɓanno ko Waly Guurowo way Ibou Demba kono ande addi hande Ibou Demba modi kono ande elimani ko muusi kam hande nalankegal mino ɗo haalda da joni e waaji goto pala jeeyat ɗo kasetaji no mbiɗa Mamadou Kane o wi kam nalankegal sa yahi hande sengo Jolof ina yahi mbimi ɗum min yahani sabu an mbiɗa ko Jolof min ko gaga Saloum mbimi hande sa sukke neɗɗo eliman ɗa nangue wutte mum o lusido so yaari caggal an kirɗo caggal sa yani est ce que ajjoto kay ɗum noon woni min hande jabbaji ɗi min sukki caggal ɗi min ko jiɗmi hunde nde eliman yomin kawrit min peeja sabu dole leɗɗi ko sutu min kalda min mbaɗa sottante kelade minen nde min naɓra hunde nde yeeso nde immo ɗo nde woni sina jaga eyyi min ko ɗum cohlumi tawi kamen ɓe ngala siya e noddude kam min Ibou Ndiaye ko garam Hassane ko garam Ibou Law ko garam manam kala idiɗoma hejju rek kam idotoma daw minne ko kamen hande caggal Allah ko kamen doyanmi wawi maccen Allah yomin nanggodirin hay siko suudu min jowandu ɗo ndu foti yowe sabu yo min dartima an kam danaka ngo sengo lagem gay Kaolack ko région de Kaolack ko ɓe ɓuranima andu sakuji o siɓe nanima tan koye radio moni mostoji ɗi ganduɗa ko kam ɗi tegeten ɗo ko ɗin ɓe nanata gay an min jiyatama ga e ndiwtugu min jiyatama ga e pembugal min jiyatama ga e cuule min jiyatama ga e programme ji ko tagui sawa jeewo an wiccuma kam
fanani ko gati nalanke kanko ko foti won international wona fi wala mino gay national wona fimno gay sali arde ko taki ina way ñaawe ndiyam mama wasi ga jooge kono wona fimino ɓe yawi wona fimino ɓe ɓurni wona fimi accitani mumen hakkille abu nane seeɗa nde puɗɗo mi winoma neɗɗo si siwti ajjoto eyyi ɓuuri noon mbasa fof domi baɗɗo ga e frontiére mi waɗani hirnangue frontiére de allah rewa si wi wota mi wiccor gay kono komi neɗɗo gacciɗo e mumen hakkille boom kamen mino ga yiiɗi ar ni no jiɗirmi ni no goɗirmi fuɗnangue ko ga ɓuurmi yiɗ ar boom eliman pour foganta ko funnangue ɓuuri leppu gay ala min wiya ne tawi an wi ina leppide an wino min de mi wiyani no journaliste tan komi lamdoto eyyi kono an wino mi wiyani fuɗnangue mbimami est ce que wona toon ɓuuri leppu gay ala mi wiyani noon de ala komi lamdiɗoma est ce que mbimami ala in ala toon ɓuura leppu ala ko taki ciisiɗa toon jamiɗa ɗon allah ñaawi yomi on gaari ko ɗon botum dasi kono inchallah ma a wiccor gay eyyi inchallah ino fiɓi en niya d' accord joni en kettoto hanen gar deuxiéme walla hanen gar e toɓɓere ɗimmere nde inchallah en kettoto morceau so kijari yaade ɓe karmanani ndeysaan te faali ƴayo e sako yim ele kayde sake baymo ami yongole sare matar wel ndeysaan to jani ga buba wuri kame wura samma kuma dijal li neex na waay de amadu julde soyo kono samma jari jido kon desi nyanya nama merci beaucoup on beltanama e ndara samma nani hewni tama ndeysaan jago kala yo banjaria jago kala yo banjaria e ndara la babu ndinge jido kame samba ponyi noto e dille na yo de yo kon desi nyanya nama e weli yo la yusufa imanteno yusufa dwana dongol si nyanya nama e dangare mi jotomi e weli yo de mamadou nduru noto e ballire mi dade wandamo wullatama guiɗo leñol merci beaucoup mon frère oh goren ndeysaan aɓe ceernetake woni somna jam ndeysaan banna ɓure kumba woni debbo welima merci beaucoup ay an noon sako jeewo a wattude morceau fof battuɗama saabu an ko hoorema tan jumɗaɗo ala e ɓure kumba en kam laaɓe ɓe jarmi fof mi woppata ɗum caggal de eyyi joni noon min aysatam yo aynam ko tagi kamen ɓe dentade e cassette watto in a wattoto in adduɗo ayne eyyi joni noon si Allah jaaɓi morceau en naɓat boɗo goɗɗum mbaɗen woɓɓe dal aynema a wi guel wawi ya gartuɗa mbiɗa ayo ay ha joni a funtani cukalel rek machallah ko wadduma cukalel hen cukalel koñ belam ndeysan cukalel min cukalel koko welata ka saabu hunde foof e cukalel en idori gonga kala ko jiiɗa cukalel en idori ɗum taki cukalel dal koye fañsam eyi saabu hande hay ngal nalankegal ngal mbaɗeten ngal min mbaɗata bon heebi mi wima noon nawarame ala probléme ala an a wona nalang an ka animateur e nalangue en wawa ande mi nanninoɗa haalda e oya nin mbaɗa ɗo théâtre
Mama Gallo o wima mbiɗa ɓe mbima nala mbiɗa mukk mi hettodima e Mama Gallo kam ne mbo darani fulɓe ɗa andi eyyi machallah kala ko mbatiniɗa wat rek koye cukalel eyyi saabu min nalankegal Elimane guili janggumi danaka lambo jangi nin noon koye cukalel am ɗum addi min cukalel koye fañsam mi nani mbiɗa siwtaɓe cernetake eyyi siwtaɓe ala wota sernduɓe de saabu Allah waddi ɓe kam andi ko taki o waddi ɓe nden noon an wota etoɓe serndu an kay duwannoɓe tan yoɓe mawnu sa dañi ko okkuɗa ɓe okkaɓe sa dañani ko okkuɗa ɓe wota wiɓe haydara mami haalan hunde wota no emin andi ɗum siwtaɓe cernetake eɗen wawi naɓɗo goɗɗum ne ina heewi ɗo innaati ko sa sukki koye pular ɗum taki mbiɗa pular tefa liƴa yo tefa lija sako jow minoma hettode si min no andi ɗo Elimane min mi ɓooyi ayi Oumar sukkum sohna Saregal on iɗi kam wi Elimane ko fansima wallahi ko jagui Oumar Douagne o gonɗandi Dakar komi baba mum est ce que kam wi kam an de père o gonɗo RNK biyeteɗo Elimane boyma acciti hakkille ko jagui fof mbimi ɗum eyyi na waɗa de eyyi andi mi tini anda acciti hakkille eyyi machallah joni hande kala mo jiiɗa ɗo kala mo jiiɗa biyaɗo tan ko pullo mi wiyanima durnami wiyama ka o wiyanima dara ko yo wiye pullo tan yo wi mbimi walla mbimami kala e mo jiiɗa wiya kaari okkirta hay so mawni o sakkorta pour sadak ni am jalla johla o waɗata in bo okkirta sakkorta nde mamima haala neɗɗo goto ne boy nder hande leydi on ne minen min o welanani min woni hande mi ara kew o wiya min de sindo ko Hasan ari Hasan si ari waɗa is sindo ko Ibou Ndiaye ari si Ibou Ndiaye ari waɗa is sindo ko Kewe ari ono wona okkiro si hettoami para rek Elimane neɗɗo wawa firo koyɗol neɗɗo a hettantanoami para a hettoto mi anduɗo paɗa e hettota arder bisimilla oya si Kewe ari waɗa tayno ko may haari si may ari waɗa is sindo ko Eggenar walla Sira Kapay hay si Abo Juba ari Elimane a andi amateur mo jammi Samba Hari ndikete nen on hay siko guttaɗo corumbal sa wuttingal tan sa woni nalanke rek ya wiyete hay sika guttaɗo corumbal wiyete o kaari ko bambaɗo hay sika turka aya heratilen na kori heeraye Samba Hari okkuma ɗum jammi amateur sa nani wandu kaari ɓuuri moƴƴi wandu kaari koto ne'oɓe tan ah bon wandu si faɗɗi wandu barke nena Elimane koto ne'oɓe kono sa udditiɗi e suudu yontere sa udditi ko lugga guite tan juuta laacal tawata to ko wotorndu tan nalanke ko nalanke tan joguin koto ɗum woni siwtaɓe cernetake eyyi a firtiin eyyi Elimane ɗum waddi kam ɗum machallah a weltanama tigui ko sittinɗon hoɗon ketto émission Dental Fulɓe ɗo e RTS Kaolack 97.9 hande noon koɗo men o hande mi dañi koɗo noon hande ay min kodi hoɓɓe mbaɓe ni jiɗanmi ɓe ganduɗa si wi goɓe mbiya kam sappo wi ko ɓen ɗaɓɓatmi aɗa andi minen kam nde wonno minen kam komin toñoɓe te komin jiɗatɓe vraiment ɓurɗo min heewa haala machallah ko ɗum min ɗaɓɓata minen ne machallah ɗum beltanon tigui ɗen calmina noon Sadio Teddi Sow e ñalawma kam no noddi kam minen salmina Sadio Teddi toon to Ndofane ɗum beltano tigui Ibrahima Ba Romano Ibrahima Gori Ibrahima toon to Dagga Sare Gori heɗo ɗum beltano kamne mbo accitake l' émission e Aliou Diallo toon to usine gaz ɗum calmina beltano mbiɗa siwtaɓe cernetake min ɗode si Allah jaaɓi ma wanma invité ɗo de ma en jewtu si Allah jaaɓi saku min andi en kettoto 3 morceaux nawliragal no pirtana kam ko woni nawliragal puɗɗen ar noon e question goɗɗo saabu mine jogui question cafɗo mo lappanmami hande question cafɗo mi lappanma ayta bisimilla tata in nawliragal na juuti pesar e dara iya e bingu worbe e dum rotti e bingu yuma ere yana yode won bo susa nawlirete ali wayso e weli angole sare modi weli pesar e se mo jar kanjille mo jombade Sare Yoro Diop on calminama waɗi lamɗoɓe numéro téléphone ma noon 78 hettode 78 171 52 46 woni numéro saku jewde ayta haltoyni
78 78 171 171 52 52 46 46 merci beaucoup le général Deme numéro mum boni ɗon ayca ma sœur Amina Sow salminama Amadou Sow depuis Sare Yoro Diop salminama merci beaucoup je vous aime Aïssa Ba salminama e Didja Diallo Amadou salminama weltanama ndeysaan laar ko wot ko wela firtu machallah en beltino mun tigi la voix d'or mo ganda machallah simbo yimata da welti tabu ko yimata ko na lappi ko yimata ko ina rewi temps te koy pulaago o tegata in te nder jimi mum sa hettima hen wada ko janguda hen ko dum woni jimol si jangina tan majjina te sako jewa à travers jimi mum bo hen jangina machallah biida nawliragal ndaw ko yaaji war nawliragal muñdo yitata in firtina moɗo morceau sako jewa eyi sa yi jimmi nawliragal nawliragal wona debbo tan e gorko hay ndi jimri ndi min mbaɗata ko ndi nawligu eyi saabu woodi idinoɓe minen woodi idiɓe ɓenen ɓenne idi hen ha minen ne min jokki hen annayi woni nawlitagol gonga walla ko gonga hande a renti e neɗɗo gorko wota ya toon ɗa nokka teppe mum walla ɗa wulna ndiyam ɗa ɗum jowa allah ɗa waɗa conele ɗum ko jikku yette sonaɓe ɓe andira ko onon ndenti wasa saabu ndentoɓe ɓe woyndu gocceji mumen ɗi pilodirta gonga jabru in allah ganda o de min ndentu warsa ɗum taki min kawre gorko si min ndentano warsak allah feccino fecce mum to dowta en garani nden noon wota yaworɗo neɗɗo feccere eliman min laambo jawmi kala jawiɗom ne mi yaforima ngal allah mi andan rek sa laari neɗɗo hakkil wona hakkil wiyete ko hakkitta sa laari ɗi kollima juuɗe ɗi potani nden noon neɗɗo foof ɗo ardumare nangir ɗum ɗon wota yawor ɗum noon ko allah tegi ɗum ko eliman min laambo jawmi min kala neɗɗo mbo jimi ko pommi ko kam ɓuuri kam min ko noon allah tagiri kam mbiɗa nawliragal muñɗo yitata en nawle sa mbimi muñɗo yitata en kala ko muñaka wawa henen dayda haydara saabu hay taaliɓe si yahi dara si muñani o jippinta kamil de ala sanne sa windo yima ande gaynaka won jaati mbo dañata mbaɗo no nduudi doga sa jofima ɗi karani nge a fiɗi nge fofima a muñani a yempintaɗo gaynaka e nden noon honon dayrata kaali nden kay ɗum addi mbimi nawliragal ko muñɗo yitata en mbo muñani yitata ɗum addi jimmi ɗum de elima in dañi fayda e sakou en gari question ngaji he sakouji o joni waɗi ko juñuɗa e nder émission he waɗi nalankoɓe gonɓe ɗo est ce que ɗa jokkodiri e mum est ce que ɗa jokkodiri e mum est ce que ɗa jokkodiri e mum ɓe gonɓina jokkodiri e mumen kono hay min sakouji o en jokkodira inande puɗɗumami humre noon ko famɗi ko jiigal fo ɗo nde hippi en ɗo nde kamen ɓe gaay mino toɗeli ma wona fi mi nawlitaki ɓe de min ɗo ɗo jiida kam ko taki soɓe dañi programme e jarata wiɓe yoɓe noddan wadde ɓe noddanima mi yanima goɗɗa ɓe ƴettani téléphone aji ɓe nodduma na wawi de ɓe noddima est ce que na wawi de elima ala tawi am na wawi dako ɓe noddima mbima ɓe nodda ɓe nodda ko taki arata mi wasa dañjot basal hakkude ma artiste aji ɗi ina ɓofri machallah oɗo nanodiri tawi ɓe kam jogani karma yallah min de lambo en joganimi karma yallah saabu simi joguinanomaɓe karma yallah mi royata nalankegal ha min waɗa koɓe mbaɗi ko min komi neɗɗo ponkuɗoɓe si ɓe ponki kam kamen e allah si ɓe ponkani kam min dal komi ponkuɗoɓe saabu hande faram foof ko Ibou Ndiaye en Hassan en Ibou Law en hande titaram hande saabu ko gandita ko ñebbe ko jiidi ko fo jiidude ɗe hoɓatinde ɓuuri jiidu hande simi funtino ɗo wiyete oyade ko koreyol Hassan en walla mi oyade ko koreyol Ibou Law en walla oyade ko koreyol Ibou Ndiaye ko taki minen ndenti mecce nden noon mi alananima benne karma yallah komi parnorɗoɓe komi ponkuɗoɓe saɓe koɓe garajam eyyi eliman min komi neɗɗo ponkuɗo Ibou Ndiaye en Hassan en wayno Ibou Law en eyyi Sakho Diaw est ce que andene waɗa programme ji hitande kala ɓe mbaɗa programme anniversaire ɗen gueɗe est ce que Sakho Diaw anne a feeri wat programme ala min mi siwa ɗum gon a siwa dañ fan club ne ala
si wawi wadde wax dëgg yàlla. ok joni en mbaɗat profité e temps e hande bo gasata Sago Diaw est ce que nalankegal ne heewi caɗele gasata ko ala caɗele ala hoɗe caɗele ɓuuri hen tengdu na heewi tep sabu hande arate dulare teddineɗa ha pooga ko noon tan bimbi gara e dulare elimani Moussa han jiɗa accu nalankegal eyyi ɗum tagi joni a haali ine fuɗɗode sabu a wi nalankegal ngal hande ngal laaƴa eyyi walla ngal lafañi mbimi ngal wofɗi lafañ eyyi woni wofɗi rek eyyi sabu a wi parfois garone saare ɓe saare ta ɗon dañi probléme no kippirɗon ɗon eyyi min ñirata on ñirata sabu ta in ɓuranani ɓe ɓe gandata ko addugol gundug mo ɓuranta rek ɗum ne okkam seeɗa ɗon mi jaabo maɗa eyyi ko ɗon woni garannoɓe musique ana andi kompo haalata yeyi ha ko gandirta ko mbo diŋori misiro sa nani ɓe luuki ɓe coowi ɗa andi ɗo radio ngo nangat a yaɓɓi kam a dampi kam a yaɓɓi kam a dampi ko yaɓɓodiral tan e dampodiral tan eliman mbo wiyta ba mbo wiyta so mbo wiyta jam mbo wiyta diallo ko yaɓɓam tan dampam eyyi joni noon si yaɓɓam dampam yeehi ha ɓurtanma mayde ɗaɗa gañodiral ɗum noon si yeehi ha ɓurtanma wiyede diallo walla wiyede ba nen kay an andatani ko jahata ko te ko noon son kippi mbaɗon cassette jaaron on min jarada mum mi yo baba mum mbaɗa ɗum cassette ko yo ɓiɗɗo mum sukkat baba ɗum duuɓi eyyi sukaɓe mum ɓe mbawi yo haɓe taniɓe ketto cassette o kono Youssou rinnata ɗum te ko a yaɓɓi kam dampi kam ganda noon mbo weeli te on scéna musique simbo hippama simbo tasi tan appareil la ko dañta hen souvenir pus kana mbuseji ndiyam ɗiɗi ɓe jaratno ɗon nagge yakka ɗi ngi wiye nge wonde ɗa so a ɓooya nge wata ɗum nde woni bénéfice ɗum ko perte made eyyi ɗum noon kamen ɓe mbaɗi hande bénéfice eyyi on yaɓɓi kam go sengo ngo gonɗa nalankegal ngal toon yaha ko jagui on kewani toon caɗele ngal yahani ngal yaha hongo ngal yahani saabu hande a arat pija hande gara kaɗeɗa ficci ko ɗum woni toon ne eyyi ɗum woni toon to amen yani gaga monde ta noon an andi aɗa luwi oto ma an andi ujunnaje 10 joɓɗamo an andi ko ujunnaje 5 garaɓe bima he minen ɗe balɗe kam min mbawa fiñde min cuusa sukaɓe ɓe neɗɗo na jibina ɓiɗɗo huula ɗum elima ɗum woni ɗode ɗum ko yimɓeɓe fof gullata joni joni noon jibina ɗum ka wona tun tan ko yo ga par ce que yimɓeɓe kam mbiya iliman waɗen tem saabu minen diwtugali balɗe ɗiɗi joni wawata ni waɗe joni ko ñalande wotere tan minen ay ñalande wotere koye binde ho takkusan sa so ɓe futuro ɓe cuusa futuro tawaɓe ɗon eyyi joni andi ɗum woodi binoɗo kam yomi haalo e radio mbimi ɗum an ya haaloyin radio ko taki ko takkata mbo kam bunka yomi ne sukaɓe neɗɗo jibina ɓiɗɗo ne ani weeyo sako jeewneɓe kana bimbi min kawraw lappa kam yoɓe neɓe elimane wona min ne ataɓe sindo ko sagam simi ari e ndiwtugu mi yimat balɗe 3 si ya korti mi yim ñalande wotere mi andat noon ko ɗum Allah ñaawi kono no amin ne ata sukaɓe de elimane tawre min sako jeewa ne ataɓe Allah wi sabiyan walla Allah kano nabiyan suka wiyaka wota rewe sukayaji kono noon wota ɓurtinde saku jeewa wi kama janggari ala ɗum mi hoccidi in ala kam suuɗa hoorema de ala nen en poti en tagui ɗon kollitide jokkon machallah Sago Diaw hokko ɓuurma wele nalankegal ɓuuri kam wele nalankegal ta minne ɗum simi yi rek mi ñaaɗin programme moƴƴuɗo eyyi programme moƴƴuɗo gana ta yimɓe ɓe mbaɗi programme ta ina nande dal pulago ha foof dal na moƴƴi ngari ɓe mbaɗi baɗatoje fulɓe ɓe jooɗi jonde fulɓe ɓe kala haala pula ɗum nde nakam wela e nalanke gara pijanaɓe eyyi tanama weeli ɗum weeli kam ko ɓuurma hen mettu ko ɓuuri kam en mettu mi ara mi nana wiya man de ñiiliño e def mom deɗluma ko ɗum nena toon ndeta ko pullo de kono añde ɗemgal ngal woni ha o salongal haal ha o innamine ngal ɓe gadda toon muylolu min ɓuuri kam jaak elimane fof ko muylolu ko woni muylolu in andata ko elimane muylolu ko debbo walla ko gorko walla ko lafañ wadde wona journaliste lamdoto sa lamdima kam joni hoko to jaɓatoɓe an joni ko an waɗi kam invité walla ko mi watma invité an waɗi kam invité ko joni mbiyaɗon joni hata kam eyyi ɗum jaaki kam ko min fotma lamdo hoko woni moy lolo aɗa andi joni waji goto no wino kam ɗo jowi sono sa rentidiri no wawa won 10 min ɗum ɗaw ko hawni hawno to hen mimi ɗum jowiji ɗiɗi mbawa won 10 wi kam e kawam Ali Darou de wi kam noon hande ñalawma mi salmini ɗum ko jagui o wi kam jowiji ɗiɗi ɗa jowi bijji Ali Darou ne ɗin wawa won 10 mbimi ɗum kaw daw ko hawni
minen wawi firtu kawa wiya mi firtu na radio he joni yo moftude tan ha émission tale tale o eyyi gaddayno mi laarno ko yimɓe pirtati gasi moƴƴi eyyi no wawi hamdita ko tekmi ɓe ɗoyne waɗi séréer goto teknoɗo ujunaji sappo ha joni ɗe ñamaka est ce que séréer on mo numéro mbo yeehi mi andade o ittimbo on ko yette so machallah ko weltare tigui Dj Sall en kettoto 4e morceau o udditen antenne o woni Aliou Alhaji Paté han Sako Diaw totambo 4e morceau ayca jehen Aliou Alhaji Paté bese gala Desa ko séréer jinnoɗo kam Desa Abdoulaye Sera Gambia nden fedde wiyete ko estala devi ñase gala yero sira en Desa Alhaji Sukku Amadou merci beaucoup DJ Sall Aliou Alhaji Paté hein Kacawan machallah kam jiyo morceau min jooɗi miiji mi mbaɗani mi ɗum bo kado ilima lar ni no ndu miroru waadi hen e ndi piiri e daade ɗe na weli iliman ay ko jiya hay kaangaɗo si meeɗi ko weli mbo andi ɗum na weli ɗum kala mboymi welani wallahi wona kami wawi ma ko ƴiƴam maɗa wasino baɗam wiris gandumi fulɓe tedduɓe keɗotoɓe RTS Kaolack 97.9 kala mo ganduɗa eɗa yiiɗi programme belɗo programme teyɗo ñañoji labtuɗi koreɗe surtout kore ko dañi fayida e nalankegal belgal wat contacte Sako Jeewo a dañi pembugal ma walla ndiwtugu ma cuule programme dañɗa mbiɗa jiɗɗamo wela jimirdi wela teeya nodde Sako Jeewo min wi on noon numéro mo boni ɗo ko 78 171 52 46 mi haalta hen 78 171 52 46 son noddi ɗum rek wara waɗa noon ko weeli min wi on ni mo jogui lappol mum kamne machallah aɗa jogui lappol no bete oɗo lappol ngol to hande ni simi dañnoni programme simni sa noddiɓe ɓe gara tik tak kay mbaɗon ko weeli ya Sako Jeewo yesanam dande seeɗa mi laara mi yimanma yimanam gon jiɗɗa yimanam ko weeli tan yiman auditeur aɓe kettoɓe RTS Kaolack joni mi sirta dande tan nde in ɓooya walla in ɓooya mbaɗa ko weeli tan yo wel tan ha yimɓe ganda dande Sako Jeewo e ayo leliya gel wawi e weliyande ayo leliya gel wawi ina kono jemma yaari mi yarano gel wawi how my god shetet andege anda wawi yimta ta ñañoru badaki ɗum ekkitormi fa ya addu doole eyi ngayna mbimanno e ladde ta naŋiru ta wona piiri wona dara machallah ay somi okka auditeur aɓe kamenne ɓe mbawa haalde e mo ɓe mbawi noddude ke 33 941 22 65 33 941 22 65 Dj Sall aɗa wawi uddit antenne o guddita antenne o auditeur aɓe mbawa nat kamenne ɓe mbaɗa participé émission he
ayca wi kam Eli Ibrahim ñooru koko ñawdata ñooru koko ñawdata ɗum hende mi andano en giɗo leñol ɗum kam ko an haalni kam ñooru koko ñawdata wala koye ñawdata ayca merci beaucoup mina andi kam ne ɓooyata en mbaɗa ɗum ɗo invité giɗo leñol waɗi gonɗo e ɓoggol allo salamu aleykum naam jam tan ustu radio ma ngo seeɗa noon jam ɓola kay ine nde ɗo noddirta yettere Allah Salif Ba jarama hono koreji ndiren jam tan alhamdulillah bisimilla ma baɗɗoni coono yettere Allah minen jetta ko jagui hande kam ka dañɗo koɗo hande ko koɗo dañɗen mi tawa welide saku jeewo beltima jarama deggi Allah de kala biyaɗo pullo biyaɗo mbimi de hande kamara foti weltodal merci deggi Allah jara yeeso dal jarama jarama de merci beaucoup a weltanama ayca Salif Ba mo nodira toon to diwan mbo ndiren ayca eɗen calmina noon ko jagui alaji mo Samba Diabou Jeewo Saro alaji mo leegal fulɓe wakka Nguna alaji mo Dakar Ndiaye ayca allo salamu aleykum assalamu aleykum naam komin Khady Ba Sare Paté Khady Ba Sare Paté min beltima émission o bisimilla ma Khady minen en beltina joom gallam alaji d'accord nawliram Salif Sow Khady nam mi pasma koɗo men o hande saku jeewo weɗam ayca bisimilla alo kadi no mbaɗɗa Salif a jam hiire men min beltima émission yo jam welta noon ayyo jarama moƴƴi jarajef way waɗi merci beaucoup Khady ayca Khady Ba mo nodira toon to diwan mbo Sare Paté ayca ko noon tigui oɗon mbawi arrêt 33 941 22 65 waɗi goɗɗo gonɗo e ɓoggol allo salamu aleykum naam jawnema jamni alhamdulillah inde nde Amadou Dikki Dagga Jeeri Amadou Dikki Dagga Jeeri bisimilla ma Amadou émission weli trop jarama beltima teno wonarde weltanama tigui am saku jeewo ayca bisimilla saku no ɓirɗo ano mbaɗɗa jam tanni ana alhamdulillah yimɓe Dagga Jeeri jeyi jamni no sukaɓe jam tanni alhamdulillah hoddaɓe moon arikalla a jam taniri jam tanni arikalla mi hettima émission mi barikalla yo jam weltano mina idi laari ñibri moon an e mbiteɗo Ibrahima ɓe ɗum mbiya peɗejo woliru eyyi saare jang jawɓe wallahi gonga ma taw ko ilo Dikki dimtoto aɗa wondi he won Buuba wallahi gonga Buuba Digui taw ɓooyi noon saabu ko laan 2000 omo mbiɗa wonɗo diwtugo eyyi ɗon manditimi fariyajam de min wallahi nde tiwde ñamma taw mina ɗon gonga ma kay tigui taw ɗon mbaɗɗo ni no jabbabu ɗo no mbirtuma eyyi minen ekkito wallahi wallahi moƴƴi jarama moƴƴi katama Allah fakki en amin ya Allah amin ɗon ɓe juuɗe battane mo amin ya rabbal alamin taweɗen enen foof merci beaucoup en beltanima ɗum wonɗo ko Amadou Dikki mo noddira toon to Dagga Jeeri ayca ko noon tigui ko 33 941 22 65 ayca goɗɗo nembo e ɓoggole allo salamu aleykum alo no mbaɗɗon jawnema war jam jam tanni ka alhamdulillah komin Bouba Digui Sare Ndowdi Bouba Digui bisimilla tam saku ayca Bouba Mamadou mbaɗɗa no mbaɗɗa jam hiire men war jam ɓolo yiiri ɗum tan barikalla hande de min beltima barikalla a finnima haali ko feewi a haali ko weɗi barikalla a haali teddugal ngal mbaɗɗonoɗa fof a haali jogui hen ɗo ɗon jekkiɗɗa joni ina waɗi fayida ina waɗi fulla no waɗi fayida barikalla kala hande naalanke nanɗoma dal weltanimama ha no weltore haali barikalla barikalla saabu a ƴetti fof a waɗi gotum rek ko noon foti a won ɓuufi a rentidiri saabu hande Hasan si yiyaka Ibou Ya yiyaka Ibou Law yiyaka yiya saku jeewo saabu hande an woni minirawo Ibou Law an foti heftu Ibou Law wallahi yiyaka janba heftata ɗum ɗum de so nani no fella no mino dan mo haro merci waye min beltima no eyyi Eliman ko o mbiyatnoma ndentumi nalankegal jarama o minen ɗiɗi waɗ ngirol ko wiyete ko nguru jiire nguru jiire ɗum minen ɗi tir ngirol minen o Bouba oh lala koko mooyi est-ce que eyyi Bouba Digui Bouba Digui Bouba Bouba Mamadou Digui Fatou machallah en beltanima ɗum ko jogui ambo noddira toon to Sare Ndowdi ɓe beltano 33 941 22 65 allo salamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah Eliman Ka naam jirɗa jawnema jam tan inde nde Biram Diop Biram Diop Kojile eyyi Biram séréer nanɗo pulaar o ayi de bisimilla ma Biram aɗa fillere jam jam tan ni ka alhamdulillah ayi kojilaa fof beltanimama jarama tigui eyyi on naalangue on en waɗa ko weeli wallahi jarama min donoɓe tan aha
nalankagal kam ina saɗi saɗani wallahi ɗo kam yagum hoorema tan ganda ko jiɗɗa ko ɗum tan woni hen min noon wonko mettete kam e nalankaɓe woni konjam wiyete walla ɗum dal inami hamno sabu ena waɗi hen ɓe ganduɗa ɓe garat gara ha ɓe kotto andu koɓe mbatta vraiment ɗum kam en poti rento no fewi inchallah ngo serraɓe ɓe jangguini ɓe serade kam jarama tigi neɗɗo kam so dañi yitte aɗa andi wonɓe ganduɗa ɓe jiɗatama yii e won gueɗe wallahi ko gonga vraiment en poti watte hakkillaji no fewi jarama minen man duwono tan yo Allah wat jaam Allah hokkuma ko jiɗɗa ko foof amin ya allah tinno ko waɗumen ko tinnade tan barikallah minen en calmina kojinnaɓe fof noon jarama Aliou Mbaye Amadou Fatou en min calmina en Diourbel Sinna ɓenne ko heɗotoɓe no woni Kadja en joom galle mum en fof dal oɗo Aliou Mbaye humarani lembel ha joni Ali humanta Ali humanta Aliou de gandumi kam e Amadou Hadji Wuri Sandaga tan fogani ɓe kumana walla ma lamɗo noon ma namɗo salminama ko jagui kam yo Amadou Fatou en Seydou en jarama Biram merci min beltima merci beaucoup jaajëf merci en beltanima ɗum ko jagui Biram Diop toon to Kodiel o wi kanko mettata ɗum ko e wot nalankoɓe eyi wot ɓe ganduɗa botel ngel ɓaddotoɓe ko jagui ɗum nane mi haali noon nde puɗɗo mi wima dawarta ɗa dugga guerte koɓa ya ƴakku kawra ngeeƴu kurgu andi de sindo ko sago ngu kangu ne ngu ƴakke ni no ɗiya ƴakka mbaran ɗarini botel ɓe mi hay simmi mi jawinta barke salatul fata e radio jooɗi billahi wallahi tallahi mi yarata mi magata machallah wona noon mawninkinaram wonade ko Allah tan haɗi kam allo Ali Eliman nam kisuɗa jonema jam tan ni kay walaje inde nde min Jumaka Sabila mirawo Seynabou Ka mirawo Seynabou Eliman Ka bisimilla ma mbaɗɗon jam tan ni kay émission mo weli trop jarama min salmina Sahel naaɓe fof beltinimama mbiya ɗo Saare Ndioba mi salmini Saare Ndioba naaɓe fof ɓe fof ɓe beltima mi salmina Saka Jeewo no feewi salmitimama no mbaɗɗa mbaɗ jaam ɓola jom jam ɓuura hiirema no yimɓe Sawila fof ɓey jam aɗa ñirɓa en ɓey jam tan jam ɓolo woni toon jam ɓolo an hanki mi nanima Saare Ndioba sa eyyi mi ari ɗon Pembugalde ko noon kay mi ari ɗon Pembugalde mino salmina hen Penda Hawa ko gorgolam e Jiddi Penda merci beaucoup min beltinimama Juma Sali Bidji Penda Femba noon ki Saare Ndioba Saare Ndioba Eliman mi jawinta mi magata ko mi yarata kono noon mi yiyata jarone ha mi yawo ɗum sabu neɗɗo fof nde Allah tagata ɗum worko mbo nattorno ɗum nen noon neɗɗo wota yawor ɗum nattu sa yi ko gandanɗa ma in wona noon duwoyo Allah ittu ɗum hen kono wota yennu ɗum de sa yenni ɗum wona kam jenduɗa ko Allah jennuɗa si weeli Allah o jekkita butel yayar ŋaɓoɗa rek koroɗa mu kono Allah watta noon noon mi yiromi lamdoma ngal ɗo namdal hande si tawi waɗi ko manquer ma hande nalankegal jiɗte yimɓeɓe ɓe men mbawi waɗan te jiɗɗa ɓe mbaɗanma hen koko wonata hande ko manquer kam koye nalankegal no heewi bon na heewi ko wiyete ko ngaari ndi ko heƴani e kalera Elima kono waɗa ko jubbuɗa hen rek mbiyaɓe ɓe mballuma hen ndax nalankegal ngal wawa yuppu fulɓe ɓe ketti simi mallanoma e matériel de mi ƴeftan matériel mo liggorɗa eyyi saabu siɗa yaha guerre kam yo tawɗa naɓori fetel siɗa yiɗi war eyyi siɗa yiɗi sa warani mbareɗa nen noon nen naɓor fetel matériel aji dal kaɓireɗe dal ko ɗen eyyi ɗen manki eyyi nde wallahi ɗen kam siɗe tewi noon pulago ngu weltoto tangin welatno saabu ɓe mbaɗat ɓe misikeɓe ɓe ɓuramin weldade ɓe nanguiranɓe min ay wiya ngel cukalel wawi am walla suka yumma o nangue e juuɗe he kono so wona noon gammaji ko ndi weli kala ko yumma o tan nanggata e juuɗe balbe tan mbo dillina eyyi mbo dillina onon ne balbe man ɗe fof ɗe nangue eyyi siɗe nangga kadi dillata eyyi ono min dilla jawwoto no sengo wadde on nani ko haali ko balɗe ɗum e kaɓire he o daña ɗe par ce que ɗe ko ɗen tagata affaire o ɓuura wel saabu si dande weeli te wala kaɓire gonɗe to jaggal to in heddoto 33 941 22 65 33 941 22 65 allo assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum salam wa rahmatullah Eliman Ka nam jam hiiri jam tan ni kay jam woni ma hono mbaɗɗa yettere alhamdulillah hono mbaɗɗon e golle yettere Allah
e mbimi waydi min jetti Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah en juri en ela Muhammad sallallahu alaihi wasallam e dow weltade e weytade weltnade on jarama e mo boy hetto non inde de ko no andi ko inde ne ñamlo so inde non ay bismillah e komi kono e jewte maade kono wonani mi wonani kono e radio ko komi ko dijjo radio Kawla e anda Allah ñaawi noddumami kono min e hetto ko wonata ko duul Allah ñaawi hande tan hoddori Allah andi noddumami gonga e sa ko jeew onete neɗɗum salmina salmitimama hono yettorde min ko Jaawo jettami ko Jaawo sa wono mbaɗɗa jam tan de ara jam ɓolo ma jam hirema mbaɗɗa e golle mbaɗɗa e ligge hono koriji ɗi fof eɓe jam tan de mi weltinima on de barikalla Allah weltanoma ay mbimi min noon wona pullo kono adi miɗo nodda ay ko moƴƴi e nafoore ɗum ala keerol kongi ɗi laata e laɓneɗe mbatta e ko moƴƴi ko ɗum tagi e ñawo e Allah natmi émission Elimane Ka hande barikalla ɗum taki men saabu sa laatini kongi maɗi ko ɓuuri hen raɓɓe tan mbiɗa wano si ɓuuri wano to newoɓe to gongol wallahi koto negol to kadi baɗe noon fof noon miɗo heɗɗo e daaɗe kewɗe e jewte jarama weltanama tan ɓuuri mi jabbo merci beaucoup min beltima aɗani si tawno wonani neggol ngol sa dañi sac baaji no jagguɗa jalde ko mbiɗa guite ɗe e luggi beddoɗa ndu yaaha yakor ma sac ma heew to mi gandi tan koɗi guuri gona nani de jarama ɓayri noon minin jiiɗi e yomi ha toon miɗo hetto e jimme ma ndi fa han e lefol ngol jimɗa ɗon Sinthiou Sadio to alaji guelel on miɗo jaggi saabu allaji guelel Allah yiɗa min jewñirani tawde kono no Allah hamin waɗmin machallah jarama jeew mum one tan ko ɓoroyalam merci beaucoup saabu homo haala ɗemgalam ha ganduɗa ni sa yakota tan wona pullo hay nane mi noddi ɗum taw homo matte dinguira heɓe ɗon gondi o wino kam sa yi hakir tan nodda kam sa ɓayda e banda debbo taw jeew mum one ten barikalla pula fof merci beaucoup min beltanimama ko jagui jarama ayca merci beaucoup ayca ko noon tigui 33 941 22 65 kalɗon e koɗo men o hande saku jeewo ayca si tawi waɗi gonɗo e ɓoggole allo salamu aleykum aleykum salam on kiri jaam Salman Ka nam no mbaɗa jam tan ni kay min gorgui so jeeri bisimilla wajira alaji Samba Jabu Jeewo gorgui sow wakka nguna lega pullo mo legal wakka nguna mbuto sow no mbaɗa jawnema ɗambolo barikalla alhamdulillah bisimilla ma barikalla koye ɗo mi lamdo fof ko on dabbo ko on woni on yimi alaji nako ko min no ala ko ɓaynin Ibou Yero Samba Ndaw Ibou Yero Samba Ndaw on yimi alaji Samba Jabu Jeewo mi salmini ewide ma barikalla mi salmini ewide ma o mi salmitimama ko yakki ɗum rek ko woni ko yetti ga o ɗum tagi moƴƴumi kala diw ɗum janade so Allah ɓe maaro heddota ko to yette to naɓe kirtoreɓe min boppa on noon ko mbatta ko minen ñaago Allah yo yaaru yeeso amin ya Allah ko daninde no weli barikalla aɗa manki e ko ko kalata barikalla ay jimol ko jaarore he wallahi daw gonga aɗa ma waw waddan fanti jimowo ayra hetto ko walata ko yo wawa jaar aɗa hetto ñañoru ndu e joni ko mbiɗa ko ɗo joni mbiɗa ñañoru ndu e dande nde e frigo ngol e korede fof no yaaji eyyi a yiɗi kam ere kono ɗum keeɓimi ha ñañoru ma ɗum no weli no kede moƴƴi jarama kala ɗo dande ma ndi here ñañoru taw yetma daw gonga ɓen mino mo ñagono Allah nabru ma yeeso amin ya Allah on matériel mo mbiyata yo Allah hokkuma ha dayam matériel amin ya Allah amin ko mbiɗa ko ɓe jimoɓe baaba maɗa en ɓen ñomten ɓe ɓuura on weltade ala ɓuura andu no yekkitirde dade ko matériel ɓuuri on tan ɓen noon yoɓe yimɓeɓe nanguira noon eyyi de wallahi ha keɓon ko jiɗɗon ko moƴƴi jarama eyyi mi tottuma ɓinguel ma o salminma eyyi bisimilla allo eyyi nanga def ça va no mbaɗɗa jam tan jawnema jam tan indema ko hono Aset Sow bisimilla ma Aset hono wakkanaɓe jam tan woni toon jam tan a weltanama tigui e natgol ma merci
ayca jarama ayca merci beaucoup ɗen beltano gorgui Sow kame aset Sow toon to Wakka Nguna Waalo eɗen ɗum beltano ko jogui mbo salmina noon alhaji mo Samba Diabou Djewo Saro alhaji noon ka poɗɗo ɗum andu saabu kam nelduma paas o wi siɗa hoota komi poɗɗo ɗum andu tottuma paas o pasra in kota kono genna o yiiɗi Ibula wayno ko min o yiiɗi so woni miñirawo Ibula o wallahi ndeysan ngaari o okki Ibula o ngaari hikka machallah ina wawi o ko kam jawdi mbawi ayca merci beaucoup en beltani oɗum gorgui Sow ayca ko noon tigui 33 941 22 65 musidɗo allo allo Elimon ko hombo o ko Ablaye Ngathie Fulɓe Ablaye Ngathie Fulɓe ayca Ablaye bisimilla ma beltima émission jarama tigui Ablaye mo weeli ko jegui jarama konko sago waali ko ren alankoɓe ko ɓe wotuɓe wallahi ndeysan pulago feccetake foɓɓen yo nanggodir gonga kono ko amateur noon naɓata naalanke yeeso tigui amateur aɓe ɓe tinno comme ko wi ko tan min ko Ibula o weeli kam walla ko Assane weeli kam min ɗum mi gumani irde pulago sa tawama sika pullo ɓe ƴiƴamma doke waɗa ko mbaɗɗa hen jaggirande ɓe noon weeɓani kono waɗande ɓe ko dañɗa ko ne ina woodi solo nden min beltima e saku jeewa jarama Ablaye on jarama weltanama dañi ko haali ko dañi fayida en beltanima ɗum Ablaye mon noddira toon to Ngathie eɗen calmina Ngathie naaɓe foof andi Ngathie kam si innama tan ƴiƴam doga saabu ko toon woni asli o eɗen ɓe calmina Ngathie naaɓe foof en gaccani hay goto 33 941 22 65 allo jambal jamɓolo kay alhamdulillah mawɗum kay ide nde ode Moustapha Salif Coumba Koye Gahi Moustapha Saliou Salif Coumba Koye Gahi Saliou Coumba gase bisimilla ma Saliou émission commune no fewi jarama on waaji ko haali ɗo to koɗo commune yaade ɗum ɗi anna hono waɗande mi weeɓani no wiyete wallude ɓe matériel weeɓani mbeɗa kawruɗa e pulago fof ko fulɓe mbiyata ko tew men e tew dillo eyyi kala ko haali ko ɗemngal pular rek a wawa weɗumen yimɓe waɗɗuɓe ɓe mbaɗa ko dañɗa ko mbaɗanaɓe eyyi min miɗo jini ɗum mi salmini on Cheikh Diaw ma jarama Saliou a jarama Jeff Salif ayca jarama tigui merci beaucoup ayca ko noon tigui weltanama Ammi Ba toon to Maalo Maalo a salminama a juurama weltanama tigui machallah kamne mbaccita hakkille émission he eɗen calmina Maalo Maalo na e fof Ba Moustapha mi salminima 33 941 22 65 allo salamu aleykum allo aleykum salam no kirtoɗon Elimane no mbaɗɗa jawnema sukaɓe waɗi ɓe fof ɓe jaam o tigui fof jam tan ni kay jam on kono wonima alhamdulillah komin Pape Diallo sanen o wi Pape Diallo sañanem Pape Diallo sañanem oyi hono Baba Alpha en aɓe jam jam tan woni toon jam tan gay alhamdulillah bisimilla ma mino welti émission mon e jarama wallahi mino welti e ma ane hoorema salminanam saku jeew ko jagui barikallah mi salmitimama mi anda ɗum kono ko wata ko no weli barikallah min ɗo jooɗi galla min on hetto jarama yo Allah hoɗ ɗam amin ya Allah ko yiɗi ko yo Allah hokku ɗum amin ya rabbal wal tawaɗen enen foof jarama wallah jarama ɓurma yeb ndeysan weltanama Pape ayca merci beaucoup Pape jarama ayca heɗɗum beltanoma Pape Diallo mbo noddira toon to Sañanem eɗen calmina Sañanem na e fof Baba Alpha gaƴo ɗum calmina ko jagui heɗen ɗum juuro ɗum ɗum tono cellal e sellirede eɗen calmini Sare Sidi na e fof Baba Mamadou Aïssa min ɗum salmina min ɗum juuro eɗen calmina aussi Sama Tukulor naɓe Aliou Ka Modi Ka on calmina on beltanama tigui ayca ɗon ha Daban ha Badara ɓe fof en calmini en juurima ayca ko 33 941 22 65 33 941 22 65 ayca si tawi waɗi gonɗo e ɓoggol e digital allo allo musidɗo mbawi on soptima mbo wawi artude ke 33 941 22 65 allo Elimane Ka nam no kirtuɗa jawnema jambole jam tan ni kay barikallah bisimilla haba ko hombo o ko Kara ɗo wiyete Ndelle Kara eyyi bisimilla émission o welima dañi fayida jarama Elimane Ka darani ko pulago noon vraiment jarama mi weltima ɗum beltima e saku jeewa 100%. barikallah
beltanama non warama ko nino kalde do nay mbambagu kam ko fulɓe fof ji ndendi ji gonga kono noon mbiyata ko nde wonɗo e paama ko rennduɓe peccata wallahi wadde ndan ɗon si waɗama kam fotani wi ko kaari pulaar kam so biidama rek ko pulaar fof wallahi wadde noon en belto heen a weltanama salminama ha kaddi weltare haadi barikalla mi salmitimama mi weltanimama min aɗo weltare haaɗi on calminama on jarama jabba barikalla jam salminma salminan min ndelena e fof ayca ko noon 33 941 22 65 ko ɗon tigui ndewa toon nden toon émission en kalɗon e koɗo men hannde nalanke men saku jeewo ayca si tawi wonɗo e ɓolgol allo allo ayca on musidɗo mbayno softima mbawi artu rek e toɓɓere he 33 941 22 65 ɗon tigui ndewa toon nden toon émission allo salamu aleykum allo allo eyyi no kirtuɗon ma jambolo hi jamonema jam tan mbi baari jam tan ni ka alhamdulillah hono mbaɗɗon tampe yettira alhamdulillah an ka dañɗo han koɗo ande koye dañɓe koɗo koɗo ba jambolo hi jam tan barikalla jam kirtuɗa ana mbaɗɗa jambolo kay ana yimɓe saare moon alhamdulillah kay inde nde kono inde nde ode ko paabunaji koɗɗo yinna hedde gosas paabu nayis goɗɗo gonɗo to koɗa gosa goɗɗo gonɗo to koɗa gosa hedde gosas ɗo no yinna ɗum wiye ande ka tokora paabu nayis sare jooba ko toko won deuxiéme paabunaji woni paabu nayis numéro 2 aɗoni wuuro ɗemal ngal aɗoni ngal ɗiftina sabu ɗemgal ngal ko majjungal saɗa ewita ɓe fariɓe eyyi heɓe gara heɓe laya artesement yimɓe e payeji ɗiɗi nodda jo gartere cosaan he gonga sa nani nalankegal wona dande ko hoɗɗu ndu e ñañoru ndu wallahi sabu dade sukkata ko e ñañoru eyyi idan ndeen hoon ko noon ɗum wanno dade sukkata tawoyta ñañoru ko ɗon ɗum welatno ɗum wona pulaagu eyyi kay moƴƴi on jarama weltanama paabu nayis jarama barikalla min dal paabu nayis aji ɗiɗi dañmi foof ko paabu nayis belɗi dañmi paabu nayis am cikkat sare joɓani men ɗum salmina ko jagui mi yiɗi nuldal ma ngal mami ar hen si Allah jaaɓi allo waaleykum nam jam tan jawnema jam tan ni kay inde nde amadou ba alaji maɓe keralaji maɓe eyyi eyyo bisimilla no weltani émission no feewi jarama mino haala pour affaire ji cosaan o no welide aada o eyyi ikkitoɗe neen gonga lappulo laa ko dañi ko na aada wallahi aada e cosaan wayno ɗum ko mbiɗon e ñañoji ene ɗi belide wallahi kono andi kala kewnaɗɗo addat ñañoji holli ɗum woni doole pullo wallahi pullo ko ñañoru pullo ko gaynaka pullo ko ndema gonga ɓe kuldano ɗum woni doole mumen e no minoɗe salmino e fof jarama jitta noon tangare naɓɓe a jeenaba ba jarama Amadou a waali sow a weltanama no feewi jarama tigui min beltima mbo yaaro yeeso Aïcha Amadou Ba a weltanama tigui e Sadio Demba Juma toon to Sare Bocar Bari walla mbiyen toon din mbulum birkilan kamne mboyto émission komi maire kadi Sala Besso kamen fof ɓe ketto eɗen ɓe beltano eɗen calmina aussi Sare Bamnayo foof eɗen ɓe beltano alaji baba alaji Oumar Ba eɗen calmina yo imam ma Mamadou Ba kamne eɗen calmina on juuro eɗen beltano en itta tan de salminando tegando e juuɗe mumen tan ɓe biccita e saare saabu hannde kam koye dañɓe koɗo te ko kam ji émission saku jeewo machallah eɗen paye mois de décembre kala ɗen mbiɗa mois de décembre ko mois mo ganduɗa mbo heewi événement ji mbo heewi programme ji est ce que hen dañi programme ji ɗi pandiɗa ɗi ganduɗa hannde ɓe yimɓe ɓe hen ɓema hen paadi taw ɗo tolni ɗe mi siwa in dañde ndiwtugal ni a waynaka e ndiwtugal ɗi wiya saku jeewo arta eyyi mi fuɗɗima hen wayne seeɗa kono ɗa programme goɗɗo kam mi siwa in hen dañ kono ɗa fadi programme ji ɗale mois de décembre min ka hinde ko sagam kam ɗi mbatnino gata mere wano baccugol guerte eyyi juko wano juko ko hen de kam en toɓat tan dajeji ɗi hinde ko sagam noon ɗi mbata
sabu ko ɗon maaro ko leppata ɗon ko leppata machallah hay ci ko 33 941 22 65 33 941 22 65 ɗon ɗon min ƴetta on assalamu aleykum assalamu aleykum assalamu aleykum da no yimɓe tan wi no sukaɓe waddaɓe moon a jam taniri waɗa jam wayru en jam tan waari kalla yettere allah ari kalla moƴƴi a jarama anne joom moƴƴi a jarama anne joom moƴƴi a jarama anne joom kaƴel kaƴel Samba Cabbe eyyi ca bisimillah yimɓe toon ɓe fof ɓe jaam ko jam tawone jam tan ni kay ono saako kaajol mi eyyi Mamadou Bouya ono mbaɗɗa jam hirema jam tan kay no yimɓe kaƴil ɓe jam tan no esan waɗi ɓe jam aɗa jam taniri jam tan kay kalla sowona minen ma beltani bari kalla yo jam weltano ko mbaɗata ko namin ɓuuɓi ɓerɗe bari kalla moƴƴi Mamadou a jarama moƴƴi jarama joni o hoɗi ko kaƴel Baba Demba eyce eɗen ɗum beltano en calmina kaƴel nayi fof eɗen ɓe beltano tigui eyce ko noon tigui 33 941 22 65 si tawi waɗi gonɗo e ɓoggol e ƴettin ɗum kam ne waɗa participé émission he allo salamu aleykum allo eyyi no kirtuɗon nam kaw kaw chauffeur kaw kana hannde ko an naftata kam jawnema alhamdulillah no Sara Jaranaɓe bisimilla ma kaw jarama no golle le yettere alhamdulillah okken sa jarana fof ɓe fof ɓe beltinimama hono juuruɗa hannde artiste men o artiste o ko deggi Allah machallah ko alta ko kam no yulu kam ko deggi Allah jarama okken fof en dal a weltanama tigui kaw ayca merci beaucoup kaw Sara Jara ɗum beltano ayca Mbaye Demba Bodiel toon to Muñaguel o yimama hetti kam ne Mbaye Demba Bodiel kam ne machallah ko oustage kono ko jahatɗo e pulago allo salamu aleykum allo eyyi nam pirtuɗa jawnema mbiɗa welte émission mone torop Sadio Demba Juma allo no mbaɗɗa ko Sadio Demba Juma walla ala o ko ñama solo inde mum e o ko Sadio Ali Diawel ayca bisimilla no mbaɗɗa eyyi wallahi mbiɗo ɗum weltanode dorem pasma ɗum wacce haalde mum alo no mbaɗɗa jam tan no kirtuɗa no weltide barikalla a jarama eɗen ndewde gennawra ndir kilama eyyi gonga de en jewti cako kalaɓe ba minen to nawi ɓiɗɗo yayam penda wallahi gonga ma ndewduɗen galle ka Oumar Penda jijaɗa ko ɗo mini gilam seni ɓaye wallahi gonga ma ɗum taki hannde nde jooɗiɗa radio gilangol miɗo waɗa invité yomina miɗo horina junja de fedde ndewde ko fedde lañse laggetake wallahi moƴƴi barikalla eyyi miɗo welte pulago e torop moƴƴi a weltanama jarama jeehu wawi jarama Elimane eyyi ko Sadio Demba Juma ko Sadio Dieynaba ay to ayca a weltanama tigui yo jarama a jarama tigui machallah ayca a faami tigui sa Elimane Demba Juma Sadio Demba Juma jarama mino wona haala men de wadde a faami wadde joni noon beltini ɗum ko jagui ayca merci beaucoup waɗa en calmina noon Dieynaba Agnso ko jagui kamen Ali Diawel ɓe toon to ndiren kamen ɓe gaccita kele émission e machallah Dieynaba Agnso noon komo ganduɗa vraiment kam ko dendirama kono noon mbiɗa ɗum ko mbo wirtima bon place dendiragal machallah saabu minen ɗum inniri Sénégal fof ko kam guindirmi kala suka debbo mo kawrumi ko Dieynaba Agnso guindirmi ɗum hay service amen rewɓe gonɓe ɓe toon fof ko Dieynaba Agnso ɓe mbiyete sa yi koñ amen toon ala kamen e koye mumen sa joni ko ɗum ɓe guinnodirta mo kala e goto toon mboɗo wiya Dieynaba Agnso noon ne wiya ɗum Dieynaba Agnso kam inde nde nde yiiliɗo kala machallah yettere Allah minen salmini ko jagui kam ne ayca danaka ko kettiɗen koye waktuji hewata ni digital sa dañi goɗɗum ko jiɗɗa ɓesdu émission ko ganduɗa siwano en haal hane en mbaynito eyyi woodi ko jiɗmi en ɓeydu mino ɗo nana ɓe mbiya ga e tati mino yeddi ɗiɗi ɗi gooti mino yeddi ɗiɗi ɗi gooti mino yeddi ɗiɗi ɗi gooti min sakuje o gaari laase ƴakka en debbo ma ƴakkan kikiɗe waɗanma meewo taw gonga
no sa ko andi weltima barkallah wallahi weltima bisu ma gandu dal émission o ɗe balɗe rek mbaɗmo par ce que boy lamɗo numéro ma wallahi mi haalin ɗo e radio he mbimi yo balla men numéro ma mi nanana de hande Allah ñaawin oyanin man da ko baɗirawo ma man da ko denɗirawo ma awa hawa sowto jakaw salo ko denɗa hay kam min kawri o wi kam min waɗatma envoyé numéro kono finalement minen ɗo yejjiti ko denɗa Allah waɗi nodduɗa kam ɓiɗɗo gorgol mbimami samedi garo mbiɗa kam noon joni ndiwnenin ha mbo arta kam woni hande ndiwnen ko ɗum ko mbiyami min dañmi hakkudere machallah kono min gandal mi dañmi hen kalis voilà min beltimen ko jegui eɗen jetta eɗen jaara foof en min gaccuma mbaynitoɗa barkallah joni Eliman Allah jarama saabu hunde foof ko jiiɗa foof ko ñawore ñawore nen tamande ko moƴƴude nde hande Allah wino en jooɗoɗa saabu mimi innanamama duuɓi mi yiyanima gonga kono kala mbo kawno kam Elimande ko neɗɗo gacciɗo emo hakkille wallahi kono minne ma acciti hakkille ko an haali innana kono minne mi wawi dañ kalanɗoma wima minne ma dañi hakkille gonga acciti hakkille saabu andi ko fulɓe ɗo ɗo jiyata kala koɓe leebi koko woni hanki jangre nde heewano kono ngol yimɓe ɓe ɓurno laaɓreedu Eliman hande noon kurusaji ɗiɗi juuti ni no laaceje puccu kono kulol Allah ngol heewani haali gonga ngol heewani wayno wattu dawi mayen digital mbaɗa waɗa signalé kono potɓe a Dakar kettoɗen kabaruji ɗi min jettima min jaarima barakallah mi yettima minne Eliman merci beaucoup ay cen beltanima ɗum ko jagui eɗen beltano noon ko jagui Alaji Samba Diabou Jeewo Saro mo ganduɗa mo nanggue émission he saabu hande ko kalis kewɗo nuldi kam wi kam tottanambo sako jeewo pasa o hoota en jetti ɗum en jaari ɗum en jetta ɓeɓe ganduɗa kamen kettotono en nodduɓe foof en beltanima ɓe tigui minen totta rendez-vous ɗen jetta DJ Zal noon hani mi totti rendez-vous DJ Zal merci beaucoup